Ardo, na ɗon Afo, na ɗon Sidi, na ɗon Doro, na ɗon Baru, na ɗon Sidi, na ɗon Haadi, na ɗon Alpha, na ɗon Sadio, na ɗon Dahiru, na ɗon Deybu, na ɗon Sori, na ɗon Badara. Ɓe fuu ɓe fulɓe no. Ɓe fuu inɗe fulɓe no. Ele rewɓe du a tawan arandejo on hono debbo Afo so wittake hono dagu Fatima en yaade fuu a tawan no woodi debbo arandejo ele fulɓe noon noddire Sira ayo noon ɗum nodditeɗo Maali a faami ayo ɗiɗaɓ on noddire Kumba tataɓ on noddire Penda nayaɓ on noddire Takko a faami woɓɓe na nodda ɗum Jilla woɓɓe na mbiya leñi goɗɗi na noddira ɗum Jilla a faami ayo joyoɓo on noddire Daado guere du ɓe mbiya ɗum Gubo eley leñol gon eley jonkay ɗemle goɗɗe ɓe noddira ɗum Gubo kamon Daado kamon joyoɓe le rewɓe quoi a faami ɗum ka jonkay yo timmay mais na woodi inɗe kewɗe jonka Allah e wakkati on wawa heƴude fa tawe nodden inɗe ɗin fof fa paɗe kawra a faami jolle na woodi du inɗe goɗɗe a faami na on Dikore a faami ele rewɓe toon Dikore Daɓɓel Kodda Laala Sadio Malaɗo Ummu Ummu o kay yo arabu hawde ayo na ɗon acca wana Aïcha acca na woodi a faami Dialli na woodi Toli na woodi Magna na woodi a faami Billel na woodi a faami Muña na woodi Ruguy Diari Banduru a faami Liddel Jubudu Madina a faami Jeeya a faami Raabi a faami Banel a faami Tokka Sebo Boolel ɓeeɗo fof le inɗe noon le inɗe rewɓe ɗon inɗe rewɓe ɗe neɗɗo suɓata to yiɗi fof daara tokka dow fina tawa ƴetta inɗe ɗe jeno takkana ɓiɓɓe mum ayo a faami komi ɗon ay caggal ɗum ɗon ana woodi inɗe noon ɓe addata hono laruji ɓe gatta inɗe ɗen tagu hono joni noddiraɗo Korka waɗa famille laru noon jonkayi lewru dimaɗo lewru Korka nawana aya na woodi du noddirteɗo Julde a faami mo laɓaɗo ñande Julɗe a faami jenguɗo kam won jonka jomum a faami lebbi ɗi bittake ko jomum waroyi wona jenguɗo wiyetena ay na woodi du lelɗo ay ɗum ɗiɗe fuu yo inɗe noon a faami eley laruji ɗiɗi laruji noon laruji koya takkali ɗon neɗɗo tokka ɗum a faami komi noon a joni hono fulɓe ɓen yo a tawan noon leydi fuu e iri fulɓe muɗum kan won noyi mi haalinoma hono en gaɗiri émission arandejo mi holli mbimi pullo noon a dari dande hono ko takkata noon to wari fuu na faami komi noon a tawan kam artoto nana haala gonga na faami komi noon amma a tawan heddiɓe ɓen so ɓe daari fof ɓe tawan fina tawa fulɓe ɗo weeliɓe sanni fa wara jomum nana kam du natana haala fulfulde na mantoro kam yo pul so yonka so rewi fa rimi fuu a faami so waɗo ɓeygu fuu ɓeygu natana hokka ɗum en jonka jammoje fulɓe ay ɗon noon ɗaɗol muɗum fuɗɗatana on yo fa wara nato e ɗaɗi fulɓe na faami komi noon ay ndelle jonka fa fulɓe ono fulɓe Sénégal ɓe si a daari fo a tawan Sénégal Gambie Mali Mauritanie na faami ɓen ɗon a tawan pulaari Guinée pulaari Sierra Leone a faami pulaari Guinée Bissau ɓen ɓe feere no fulfulde machina a tawan Mali Burkina Côte d'Ivoire Ghana kam haalta fulfulde machina ɗemgal ngal si a nani fof a tawan ɓe ka fulfulde mum ena nandi sanne na faami komi noon ɗemgal mum ena nandi sanne ay fulfulde ɓe mbiya ɗum fulfulde nden du feerere noon nden Gambie Guinée Bissau Sénégal ɓen kalta fuladu ama fulfulde noon mais fuladu a tawan ɓen sina kalda hemen en pamata ko ɓe kalda so neɗɗo fukkina hakkillo muɗum ama fulfulde borgu ɗum Benin Burkina Faso Nigéria doni an a pullo Benin min pullo Burkina gonga nawana amma eɗen pamira ayo ay joni on fulfulde ndu liptaku gourma a faami komi no ɗum noon a tawan hono soɓɓirde Burkina Faso liptako ay ɓen noon fulɓe ferɓe ƴuɓe faro Mali ɗi ngari naati jonka soɓɓirde Burkina to ay ɓen ɗon mbiyete fulɓe liptako ngari jooɗi jonka nan tawi e doori en seeno en ay ɓen ɗon yaade jonka fa naato a yaaga ay ɓen noon ɓen mbiyete yimɓe liptaku ma faami koymi noon ayo fulɓe liptaku ɓe
a tawan fulfulde liptakude a tawanna Niger noon na haala fulfulde nden ɗon Burkina na haala Mali na haala Côte d'Ivoire na haala mayre Ghana na haala fulfulde liptakude a faami fulfulde Sokoto a faami nden lettugal yimɓe lettugal Nigéria Tchad ɓen kalata fulfulde Sokoto na faami komi noon yo fulfulde central a faami Afrique centrale donc a tawan Nigéria na haalde Cameroun na haala nden ɗon Tchad du na haala nden ɗon a faami ayo fulfulde na ɗon wotere na mbiye Adamana Adamawa yete ya neɗɗon Nigéria Cameroun Tchad République centrafricaine et Soudan ɓen kalta haala nden fulfulde a faami ay fulfulde wonde na wiye Bagimi a faami Bagirmi ya Bagirmi fulfulde Bagirmi nde a tawan noon haalta kena République centrafricaine to e Tchad e Soudan ɓe kalta nden fulfulde nden ɗon ko ɓuuri hewde aussi ɓen ɗon gewta fof en nanta fulfulde mumen en koccan seeɗa seeɗa en nanta ay fulfulde Soudan a tawan fulfulde Soudan kam Soudan tan yaawi haalede na faami komi noon Soudan fulfulde Soudan nde ka eɗen boɗɗi nande par ce que en pamirta fay seeɗa amma fuu yo fulɓe ɗon a faami amma noon na on hono Rwanda ta fulɓe na gonton Rwanda kanon du a faami to mi nana ɗum hinde président maɓɓe kanƴe hoore muɗum e wiya o pullo noon yo kamɓe du ɓe pullo da maɓɓe fullo noon ɓe kalta fulfulde ɓe kalta fulɓe kalta o tutsi ase fulɓe noon ɓe laati ayo fulɓe noon ɓe laati si a ndaari ɗum fay so jiiɗa neɗɗo maɓɓe a faama o ka pullo ni no gonga a faami koye ɗum ayo ɓen ɗon gattaka e ley haalo e fulfulde amma no kamɓe ɗaɗon mumen ɗaɗo fulɓe noon ay ni wonno worde to woɗi min jetti sanne Cheikh El Hadji Amadou Diallo en e bayani lobbo to e gonga ɓe mbike wakkati meɗen ɓuura e noon hanne te en koccan noon ɓen jogiiɓe leñol pular no gatten to ko fulfulde ne moto e dow annar fuu ne laato kanne bo ɗengal ngal ɗo gattetegal e dewte nokkuje ɗe fuu lallaw ayo bisimilla ko jinnomi hollude ni alhamdoulillahi hannden o on tani min dambule no watta fa tawe fulfulde a faami heɓa yaaja heɓa yiya yeeso leñi keddiɗi ɗin wona koɓe jiiɗa nande fulfulde wala wona koɓe jiiɗa mantorade fulfulde noon enen edorto fay haalde fulfulde nde hoore muɗum fa joni ɗemgal ngal si en tiddaki jonka fay fulfulde nden wara na timma e ley andal meɗen Allah walla en jolle sey tinnoɗen na faami jonka tinnoɗen ummoɗen daroɗen saabu Allah waɗi no watta joni o fa tawe ɗum balla saabu télévision ji na ɗon internet na ɗon kulle ɗe fuu na ɗon joni o jonka sey nangodiren de tawe pullo fuu to woni fuu laato pullo a faami fay so fulfulde moɗon ona seydi tawe laato pullo ay fulfulde nden ɗon joni Allah waɗoy jonka yimɓe kawriti fuu gaɗo fay kaala fay fulfulde wotere tawe nde nantata hakkude mumen fuu leyɗe fuu mi yetti sana Cheikh Amadou Diallo an e garki ladanogal e télévision ano laatiɓe anon bo wonɓe watti hakkilloji muɗum e dow filaka ɗo gonga hannde ɗo men daranto min mbiyan kadi en Allah holla en ñalande woyre min gara min jokka e fillaji lobbi ɗiɗo ɗi en illa danogal e télévision mi yetti on sanne en mbiyan Allah holla en jango awa goton illa danogal ɗamen ɗo en e ɗengal meɗen fulfulde